Voilà, salam alaikum téléspectateurs yi yéen ñi di seetaan suñu émission Jakaarlo bonsoir à toutes et à tous je me nomme tout simplement DJ Hot bienvenue dans votre émission mi ngi tudd tout simplement Jakaarlo chaque jeudi 21h jëlee ko ba 22h je pense que 21h mooy suñu commencement émission gis ngeen léegi ni kooku di sage-femme nekk fële ci district sanitaire bu Goudiri mi ngi tudd madame Kobor vraiment di waxtaan boo xamante ne bu am solo la di joxe yenn exemple yoo xamante ne ci wàllu li nga xamante ne mooy loolu la ñu war a waxtaane léegi loolu di suñu thème bu ñu war a waxtaane bisimilla o jafatan ko masko ɗisi ɓitu seeɗa kadi fofanudu nañ kam seeɗa quoi ko ɗum tagi vraiment avant tout d' abord ami calmini no fewi gandanɗa daroɓe émission meɗen Jakaarlo jooɗi ɓe salon ngaji ha e jooɗi ɓe gandanɗa vraiment e galleji mum ne daara gandanɗa chaque jeudi ne goppa hajuji mum e temps mum fof pour wadde concentré o e émission oɗo biyeteɗo Jakaarlo ami beltemaɓe no fewi min jaaha to leegal Dar Salam ami calmini no fewi gandanɗa woni Abdou Karim Saren machallah gandanɗa kamɓene kadi ɓe meeɗa tardu émission oɗo biyeteɗo Jakaarlo chaque jeudi kamɓe mbaɗi concentré o emra en aɓe calminaɓe no fewi ama kante en ɓe foof ɓe calminama no fewi somin gummima toon min jaa gandanɗa kadi ha to to gandanɗa o leegal centre ville amin calmina no fewi hono Malick Ndiaye ñing koye bégueɗi ko jar baax moom tamit ak fépp fu mu mënti nekk képp ko xamantene rek ndeysaan yaa ngi seetaan en direct fii ci Oriental TV ñu ngi lay béggee di lay jar baax fàttewuma tamit waa abattoir di leen béggee ñoom tamit à chaque fois dañuy seetaan li nga xamante ne mooy émission Jakaarlo comme no kaalirɗen ni tan gandi émission meɗen ko 21h en ji joni madame Kobor on woni gandanɗa sage-femme hôpital district mo Goudiri haala gandanɗa baɗɗo importance ke temmo min kucci joni so Allah jaaɓi avant que minen mbaɗa présenté o gandanɗa woni les invités et les consultants qui sont ici même descendant et der studio Oriental TV e mbawat jippinde temo c'est à dire ko madame Kobor naati ɗo junjoni ko eɗen gandi hande eɗen gue jamanu mo gandanɗa kulɓiniɗo parce que on a vu des beaucoup de choses gandanɗa hande perte de vie e gandanɗa yaari ko e banggal mo gandanɗa woni ɓe ɓamadiɗi ha para après ɓe kuula peut être ko jinnaɓe ma peut être ko haalis walla sah peut être ko goɗɗum e goɗɗum inchallah ma eɓe jowtu ɗum ɗo joni avec nos invités et nos consultants qui sont ici même so ɗum ɓenni kadi eɗen gandi ko deux témoins ça presque fof yaadi quoi par ce que jiiat worɓe ɓe gandanɗa vraiment ɓamnatiɗi rewɓe ha para debbo ƴetta yidde mum hokka ɗum ha para après so tawi hay so andi ko kañum yiyana doga responsabilité ji mum ko ɗum ɗon kadi yimɓe ma jokku ɗum ɗo e nder émission meɗen biyeteɗo Jakaarlo wa tawi moom man fima guene benn tailleur la koko di jëkkër jaari kan mi ngi fi moom tamit magu Soyoub voilà tey moo ma defal lii xam naa moom ak Baye Fall gi dama koy publier rek gars yi gis ko bu baax ci biir Jakaarlo waaw macha allah Soyoub wala sax nga ne abo maa ngi lay bëggee fii moom fi nga génne moom nice daf ma ko ñëwal spécialement pour Jakaarlo mu jox ma ko ndaxte moom da koy seetaan di ko bëggee bu baax et semblé encore tamit kooku di Ba Bokki moom tamit macha allah Goudir naa il faut mbatton hakkille Ba Bokki no feewi ndaxte maintenant il est ko ngaari mawni ko bawɗo fewnude gandanɗa liggey mum kankone kadi ami calminamo no fewi kankone mon daramen en live on direct ɗo e nder studio meɗen Jakaarlo avant keɗen goɗɗo d' abord eɗen gandi hande eɗen jogui invité ji tati koɓe tato DJ Labti un animateur en même temps c'est un animateur tout Radio Bund FM en même temps c'est un pharmacien tout district sanitaire mo Goudiri il est là parmi nous et semble encore tamit gandanɗa on ko animateur en même temps c'est un technicien tout Radio Goudiri FM il se nomme tout simplement kanko wiyete ko DJ Kane invité men goɗɗo ko Amadou Djibari ndeysaan kanko tamit c'est un animateur tout Radio Goudiri FM vraiment un animateur gandanɗa machallah qui a du talent en même temps il fait partie encore tamit gandanɗa woni deuxième média somi jumani vraiment machallah so ari kanko lui-même il va essayer de présenter carrément e par ce que wodi liggueyaji goɗɗi gonɗi nder maw andin Goudirnaɓe ko holɗu liggoto kadi taw ganduɗa jiiɗa e nder radio commune mo Goudiri tan c'est ɗum ɓe ni eɗen jogui consultant men Elissi ɗe balɗe foof o wayri ɗo kam mais ko liggueyaji tan nangui mo machallah Eli ñu ngi lay bëgg tamit di la naan dalal jàmm ci biir émission Jakaarlo et semblé encore tamit notre consultant il se nomme tout simplement moom tamit DJ Clap chaque jeudi il est là parmi nous di ñu accompagner ci li nga xamante ne mooy suñu émission Jakaarlo balaa ñuy sori rek dañuy jox kàddu ki nga xamante ne kooku di DJ Kane di la dalal jàmm ci biir émission Jakaarlo DJ Kane bismillah ma assalamu aleykum jamalla hire moon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe taniraɓe kedde jamde ɓe gona taniraɓe kedde jaleɗe ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi mbimami funnague hirnague saha leɓalire gundan to gonɗon e gonirɗon mi salminon mi rutto mi salminono sanni gonnuɗe nedi neware nde tawno kala ko alda nedi neware
enen ɓiɓɓe fulɓe en katijinani hen nde mbiyami ni nde tawi komi yetti keno mi juuli rasul bil haqi sallallahu alayhi wa sallam kono mi yetti nene mi yetti baba nde tawno kala ko ɓiɗɗo wawi dañde e duniya yo yettu Allah yetta jinnaɓe mum jetten halifaɓe diina jetten halifaɓe aada dijje hoto mi ruttinma konngol machallah oɗo pular moom kan dañuy jox DJ Club moom tamit mu présenté wu booy bi dafa dof booy bi dafa aay vraiment aca bismillah Chers téléspectateurs, bonsoir. C'est avec un très grand plaisir que nous vous retrouvons aujourd'hui sur ce plateau. Et franchement parler, l'émission aujourd'hui, je pense que tous les téléspectateurs sont en train de nous suivre. Et c'est très important. Et je m'en profite rapidement pour saluer mes collègues qui sont là, les invités exceptionnellement exceptionnels, qui sont très forts déjà. Donc, tout en vous souhaitant le bonheur dans toute sa dimension. Et je pense qu'aujourd'hui, nous allons essayer de partager les idées parce que c'est quelque chose qui nous concerne et qui nous préoccupe de tout le temps. Les jeunes filles, les jeunes garçons, franchement, on doit tout faire pour trouver quand même des solutions pour y remédier. Donc, mention très spéciale en ce moment à tout ce bon monde qui sont en train de nous suivre sur Oriental TV. Merci beaucoup DJ Club tey nag plateau bi DJ Labti maxalla Club ko chaque jour dañuy xuloo ci biir plateau bi merci beaucoup encore DJ Labti wala nga ne El Hadj Sissako kontaan na ci yow bu baax tey moom plateau bi c'est spécialement des animateurs xaw ma nag tey Eli naka nga ñuy gagné tey fii nii dañuy jox kàddu gi kii di Amadou Djiby Bari l'homme de Goudiri FM bismillah Amadou Djiby Bari en puɗɗorima inde Gueno goto gonɗo jonɗo baɗɗo kala ko woni yoni towɗo townuɗo kala ko towi tedduɗo teddinɗo kala ko teddi morsugaji e pittadi tagore goni e tamande mum jiɗowo waɗa baɗowo laato en juule ɓurɗo ɓurnaɗo kala ɓuure kodda annabaɓe yakare nelaɓe kodda goɗɗo guila afɓe godanimo kala ko woodi wodiri sababu wodede mum kono en jetti ceernal sernaɓe ceerno men kilifa men jokkorgal men on woni Cheikh Nama Tidiane yo jaama kisa guelo ngone makko kono noonne kadi jettirten jinnaɓe men ɗiɗo ɓe ganduɗa kamɓe caabi en e oɗo aduna ɓe ndenen ndiyam e jeygol ɓe ndenen nguleki e ɓuɓol ɗum noon kala kettotoɗo tan nde ɗo haalirde walla ni ayaw habrirde wiyetede Oriental TV ha tengte nde ɗo yewtere wiyetede Jakarlo somi jumani ko kuccodiral onon kala on calminama on juurama on jettama moƴƴere gueno on ñaganama yo jaama kise makko ngone mon mataw ko no mbiruɗa nane ni sikki ala ko noon ko Amadou Djiby Bari jeeyaɗo toon e Guina e nder commune Sinthiou Mamadou Boubou ko gollowo ɗo noon e haalirde Goudiri FM tigui rigui kono kadi ko gollowo e site internet biyeteɗo DC Média kono kadi ko joɗaniɗo ayaw habrirde wiyetede jeeyaɗo e joɗaniɓe ayaw habrirde DSS TV ko nonne kadi e radio télévision fulɓe international wadde sikki ala ko enen jooɗi ɗo en jetta dendagal ɓe ganduɗa ene jeeya ɓayne oɗo saaha kono kadi e jogorɓe yeɓoyden kamɓe foof en jettiɓe no hannirta ni en jafnimaɓe noon nde tawno haala welata ko kaldiɗo welata so tawi a ronkani saɗa haala to jiɗaɗa haysa itima fuujade ɗeɓa wiyandema ndo ɗum noon sikki ala eɗen gandi ɓunnunkoɓe yeɓoɓe en e oɗo saaha so en ɗeeɓi fuujade tan ɓe pamata ɓe mbiyana en ɗo ɗum noon kamɓe kala en calminiɓe en jettiɓe no hannirta ni machallah Amadou Djiby Bari machallah yàlla ɓeydu kadi vraiment lii mbégte la ci biir Goudiri je dirais même la région de Tambacounda ñu am ku ci mel ni nit boo xamante ne nekk fii ci Bundu di liggéeyal ak waa 2STV ak waa radio Fulɓe yo Allah ɓeydu kadi ha gandanɗa vraiment taw da ngay directement rek contact avec fi nga xamante ne foofu ca Dakar kon donc man moom xam naa moom tey xam ne même suusa xal ɗo pular avant que may defay erreur quoi parce que fii ay kàngaama ñoo fi toog tey Eli Eli bismillah ok assalamu alaikum auditeurs Oriental TV bol fo mi salminde indi mun e yettode mun dande ko changé non parce que ko tawi turmo aream e tapere aream wiya fof neɗɗo fof no wawi wonde no woniri fof yo jaam kisal wone mum aussi encore har min puɗɗade oɗo émission eɗen mbiya ɓeɗo ɓilimi e juuɗe laamu tumuno Allah ɓil tabaden haɓe mbawa tottade activité ji mabɓe ɓeyɗo wonɓe nder hôpital uji taw ganduɗa aɓe jogui ñaw tumo Allah ko tawe jaam e cellal e kisal ama wurtade nder activité ji men eɗen ñaago ko Allah waɗata moƴƴere yo Allah hoɗno e moƴƴere yo jaam kisal wone men nde mbawɗe wonde no gonɗen fof wiya on assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh machallah Eli nag moom ci consultant yi la bokk dañuy jox suñu deuxième consultant mi ngi tudd DJ Club di ko dalal moom tamit ci biir émission Jakaarlo Club bienvenue. Oui,
bienvenue. acca bismillah. Voilà, donc El Hadj bon man maa ngi nuyu ñëpp den mi salmina mon fof inde mum e yettode mum miɗe salmina aussi téléspectateur ndaroɓe en ɓe et je pense que hande ko weldare tan eyi min ko ɗum tan jinnomi haalde bon haalam juutani mon fof mi salmi ɗum dal inde mum e yettode mum eyi yallah waɗan en jam. amin machallah hande ko weltare min beltima maɗo fi ande kadi DJ Club donc sama gars yi dama koy jëkkee ci olof rek di leen naan képp koo xamante ne rek bëgg nga bokk ci émission bi da ngay def 77 209 29 18 nga mun a participer ci émission bi xam naa après suñu caméraman bi dina ko jël def ko zoom ngeen mu agrandir ko après ngeen mën a gis li nga xamante ne mooy numéro bi ngeen jox ñu ay conseils ndaxte ñun kese doyut kon donc li may jëkkee rek damay naan rek thème bi nii la demee tey ndaxte gis nañu tey jii nii ci jamono bu ñu nekk tey jii nii jigéen yu bëri dañuy ëmb bu ñu ëmbee nag xaw ma tiitaange moo leen di téye wala peut-être ngir àdduna moo leen di téye wala peut-être dañuy ragal li xamante ne mooy seen parent wala seen ku leen ëmbal naan nañ dem yàq ko balaa seen tour di yàqu kon donc tey loolu la ñuy waxtaanee beneen thème bi mooy que la gis nañu tey jii ñu mel ni comme genre ñoom DJ Kane dañuy ëmbal doomu jàmbur ba pare nga gis après ñu daw seen responsabilité ñu bàyyi doom ji et puis loolu ça peut aggraver des situations à la jeune fille tey loolu la ñuy waxtaanee ñu ñëwaat ko ci pël bi ba léegi rek bandiraɓe onon daroɓe hande min jewtitto eko gandanɗa hande min jewtitto eko gandanɗa thème baɗɗo importance thème mo gandanɗa vraiment hande presque aduna foof ko ɗum woni wiyatama Goudiri tan mais ñun tey Goudiri la ñu am parce que boo gisee ñi def lii yëpp pour aar suñu askan mo loolu kese la ko batti ɗum miɗen mbaɗa ɗum te moo ko ni en jii hande gandanɗa rewɓe kewɓe ɓe ɓamatiɗi ha para ɓe jaaha ɓe bonna hande noon ma en gandu ɗum avec nos experts e en jii joni madame Kobor ko haali ko en tant que sage-femme to district sanitaire mo Goudiri eɗen jogui ɗo kadi expert uji men hono DJ Labti en DJ Kanen e DJ Amadou Djibi Bari hande kam ko DJ Amadou Djibi Bari mbiyema voilà ko ɓen woni expert uji e yaade consultant ji men hono Elisi e DJ Club voilà ko ni yaari rewɓe mo gandanɗa ɓamadiɗi ha para après ɓe jaaha ɓe bonna e nder muɗum ma yimɓe jowti ɗum ɗo so Allah jaaɓi e goɗɗo woni worɓe gandanɗa kadi ko wayno DJ Kanen ni ɓamnadiɗi ha para soɓe ɓamnidiɗi ɓe doga responsabilité ji mabɓe ɓe calo holɗo woni caɗele ɗe puɗɗituɗen noon ko Amadou Djibari holɗo woni yiyandema e oɗo thème. eyi a jarama hélas toɓɓere nde waɗi fayida kadi nde are saaha mayra heddoto ko toɓɓe ɗiɗi ni sen belama mbiyen certude ene waɗi caɗele hay sinno woni noon namdal ma yajat si en etima artude mum kañum foof ma en ñaam ko heewi yewtere nde woni e rewɓe gandanɗa ɓamadiɗi ha para bonna ɗum mbiɗa sikki rewɓe ɓe ganduɗa nde ɓamadiɗi bonna saboto ɗum ko taaridi ndi woni ko hollum woni environnement o enen gonka men enen ɓundunkoɓe en jañnata ha ɓurta ɗum ɗon ko ɗum gacce to men ko ɗum gacce to men te so neɗɗo waɗi ɗum ɓurnoɓe ɓaɗademo ɓe gadoto riddudemo te hay goto yiiɗa dogede hay goto yiiɗa riddede hay goto yiiɗa sewnede walla hoynede nder ɓesgu mum walla e nder fasiraɓe mum so tawi neɗɗo heeɓi ɗum ene gasa sikkano walla hay sone sikkuno hunde nde koko bettata ɗum jamfima ɗum heeɓi ɗum o yahata haw wiya ɗum ɗon hay ittudemi ɗum hen sahaji ni eɗen gandi wona ittude nde tan woɓɓe ne jaaha ene mbiya ne mbarto hen saabu ko gacce wonande en enen jinnaɓe ma ɓurnoɓe ɓadade ma walla sehilaɓe ma walla goggiraɓe ma eko dendagal taariɓe ma ɓen gadoto dogdema ko ɓen gadoto yennudema ɓe cewnuma dendagal ko ganduɗa ko neɗɗo ene sewne ɓe mbima ɗum ɗum noon so yeehi ha yettima ɗon jomum suɓoto tan ko bonnude ko bonnude reedu ndu e beele ko noon fonno waade ko ɗon woni namdal ngal beele ko ɗon fonno waade e yiyandam wona noon fonno waade e yiyandam jinnaɓe e hoore mum ko ponno ko aynude ɓiɗɗo o ko adinde ɗum ene heɓtomo ɓe ponno ko reyande mo neɗɗo ɓakke mahete ko gila ene kecciɗi kala ko ganduɗa an ka jinnaɗo te enen ɗum ko ɗum saɗede men jinnaɓe ha tengte jinnaɓe rewɓe ɓe ngala jotodiral tingal hakkude mabɓe e sukaɓe mabɓe rewɓe te cukalel koko jangguinte hono wurdata wadde noon so tawi woni a jangguinani ɓiye holno wurdata holno rentorto ha wone gueɗe keeɓimo
e yiyandam min a fotani riddudemo a fotani sewnudemo a fotani honudemo gati so tawi o hoyi tan ko an hoyata saabu an wiyete ko ɓikari o so wiyama ɓikari o noon a yaltata hen mataw en dartinat ɗo tan bel bandiraɓe foof ne mbawa hedde toon machallah Amadji Bari en dokkat konngol tan hono DJ Kane ji hande rewɓe kewɓe so ɓami deeɗi surtout jamanu mo gonɗen hande o jiyata koɓe bonna hande ko holon waɗi cause uji ha ganduɗa vraiment ko holɗum addata ɗum ha ɓe jaaha mbiya ɓe bonna deeɗi ko holɗum woni probléme o min jindokamen en cause uji seeɗa quoi eyyi DJ hoti ko adiji fo taw mi salminima mi salmini kadi gongol kala mo ganduɗa ne daara Oriental TV oɗo ko DJ Kane bo radio Goudiry FM 95 point walla mbiya 99 toɓɓere goho toɓɓere gadduɗa nde ko toɓɓere wonde fayde kadi ko toɓɓere nde gandanɗa ko fondode yewtede ko ɓooyi eyi ko fati e ɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe rewɓe ɓamoɓe deedi jukkumi somi sikki ko noon mbiruɗa ene jahane bonna ko hunde nde ganduɗa ko hunde no Amadou Djibbari wi tan ko gacce e faati men enen ɓiɓɓe fulɓe hayso tawi wona enen kadi partout ganduɗa e aduna he hande saabu sa ƴeewi hande neɗɗo ɓami reedu yahan galle ene wondi toon e wondiɓe muɗumen e jinnaɓe muɗumen e sehilaɓe muɗumen wona wadde jomum hokkude ɗumen wasiyaji so jomum heeɓi ɓiɗɗo no waɗirta kono ko wiide ɗumen mbiɗa andi kaari nen ɗo sen jettoyimomo tan ma wolle no guittirɗa reedu ndu so wona ɗum sa yeehi galle ma nene ma heeɓ caɗele ma bamma adane probléme mo gandanɗa ha rutto wene seere hen nene ma eɗen gandi ko hunde nde gandanɗa ko hunde fonde ƴewtidede wadde mboɗo wiya tan ɓeɓe ganduɗa ko jinnaɓe kamɓene kadi yoɓe mbattu hakkille ɓiɓɓeɓe no fewi so tawi aɗa jogui ɓiɗɗo debbo so wine yaaha anduto yahata ganda no yihirsi kadi holɓe o yahata e muɗumen kono so wonti ɓiye yalti yeehi yirloyima wuuro ha tampi arti e ma yettima ha nokku goɗɗo nene hen hunde heeɓi ɗumen oto wi an a tinano a anda no yaari wadde ko jinnaɓe ɓe tan kadi kalanten kamɓe ɓe mbattu hakkille no fewi e sukaɓe ɓe ɓe mbatten hakkille no fewi DJ hot min woni ɗum woni ko joyi noon ko jinnomi haalde ok Kane labti j'ai entendu des fois il y a des gens qui disent holɓe wiyoɓe ce sont les parents là qui poussent à leurs enfants pour ɓe bonna deeɗi lan mooy sa gis-gis xool doon yéen ma labti. Ok, et là Diop, j'ai une discussion qui est très large quand même. Vous savez, dans une œuvre de Mariama Ba, qui disait... Mën nga ñëw ci Haalpulaar seeɗa parce que le français là waaw d'accord, il n'y a pas de problème. Ok. Bandiraɓe ha joni en gartat tan e yewtere hen par ce que hande o sa yi sukaɓe rewɓe ɓe ina daña erreur uji e beddaji kala ko adi koye nder galle taw kala ka awani wawa fudde ko français ji mbiyata ko tan l'éducation c'est la base needi koye galle babiraɗo fuɗɗoto taw des fois noon yimɓe ne mbiya ko babiraɗo walla yimɓe ne mbiya ko neniraɗo bonnimo ala aɗa wawi nehde ɓiya ha no hanir ni ko kamo une très bonne éducation mais des fois ko kanko noon accata jungo makko baba waɗi ko foti wadde ko nene jibini mari nehi mais ko heddoto hangadi an a dañi hakkille a fuɗɗi mawnude seeɗa mbiya noon hangadi kaari de ko wattoto ko il faut mi watto ɗum en général ko ɗum pusata sukaɓe rewɓe ɓe nadde koɓe toɓe potani yettade to franchement ko hunde mo gandanɗa ene metti te ko ɗum woodi hande de nos jours meɗe wiya tan e nder galle babiraɓe yummiraɓe ɓe yoɓe toppito sukaɓe ɓe par ce que c'est un combat de tous les jours wona hande tan a wi ɓinguel ma ala de soirée nen to waɗede woto yah woto fi woto yannu ko stratégie ɓiɗɗo hallira ɗum e hakkille a funtidiran e jomum ha jomum faama kono ɓama hande exemple mbiya ɓiya sa yalti hande ma andu ko woni hen aɗa ɓama sawru ma walla losol ma aɗa fiya ala par ce que ɓandu so wowi hunde tan tant que a waɗani ɗum tan ɗum heɓata jaam so wowi piggal tan donc ça veut dire que ça fiya gayni waɗa ko foti wadde ko l'expérience fait toujours la différence sa andi ɓinguel ma fuɗɗi gaccon noon hakke oɗo terme fuɗɗi murtude walla a natti yiide ko welanima noddumo ko an jibinimo yewde makko on pamodiran jamma e ñalawma aɗa yewde makko jamma e ñalawma aɗa yewde ɓiɗɗo ene hersa jinnaɗo mais hay jinnaɗo kadi ene hersa ɓiya ko teddungal addata ɗum e yewtere
ɗum noon miɗe ñaagui bandiraɓe ɓe miɗe ñaagui bandiraɓe ɓe yoɓe puntir sukaɓe ɓe e hakkille ɓe mbasa tekkude ɓe mbasa habde ɓe ganda ko kamɓe jibina so kamɓe ɓe marani sukaɓe mabɓe e nder galle ala maroyo sukaɓe mabɓe ɓe beddaji non je prends un exemple chez moi par exemple les enfants